jamalla hiire mon weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique o beltanama e kuuɓal en duttima e yewtere men foyre gendi nde heblando ɗum musidɗo moon Lamine Bagguiɗo Pular ɗo o nder leydi Gabo. bandiraɓe tedduɓe, hande noon dokkuɗen teddugal hirde nde ko ceerno men musidɗo men Amadou Tijani Anne. no bandiraɓe haade meɗen arude darol meɗen eɗen gandi ñalawma hanki o wonno ñalawma mo jiggo tafsir ruttino e jomum. eɗen mbiya kanko jiggo tafsiru yo Allah yurmomo yaafomo yo gueno harnumo aljanna. hol gonɗo tafsiru jiggo Abou Mamadou Guiɗaɗo lollirɗo tafsiru jiggo jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi e nder wuuro Bakaw to diwan Halwar banggue Mauritanie. yumakko wiyete ko Kumbajo Thiam yalti koye galle Thiamɓe Halwar. baba makko notorto ko inde Mamadou Guiɗaɗo walla Mamadou Alou Seyni. to banggue silsil bandiraɓe tedduɓe ko ɓi Alassane Boukary Samba Siley Ibrahimme Isma Jobbo Modi. tafsir jiggo adi janngude Qur'ana koye duɗal ceerno Amadou Moukhtar Sako to ɓogge. caggal ɗum o jokkoye jangde makko to banggue Sénégal ha o ɓayri. o jangi sariya e juuɗe ceerno Mountaga Tall to Dakaru a hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e nayyi. o ummi Dakaru ngam ɗaɓɓoyde gandal. o rewi leydi Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée ha o natoyi Missira e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati. nde o yetti o windi e duɗal jaaɓi hattirde Al Azhar e catal remru. koye on saaha woni nde o soobi e jangde ɗemgal Pular e waɗandi ɗum kadi gueɗe tiɗɗe kattude keddantoɗe dartol keddotoɗe jangtede kadde gurdam. bandiraɓe tedduɓe hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi o loggiti seedantagal makko pattam lamal e fannu mo yaruno o. o arti kadi e Mauritanie, caggal ɗum o rutti leydi Missir. o waɗi toon duuɓi ɗiɗi a hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi o arti o naati hoɗande o resi biyeteɗo Ramata Ba gandiraɗo Mayre Milba jeeyaɗo to Thialgou. ɓe dañji ɓiɓɓe nayo rewɓe jooɗo tafsiru jiggo jibina hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi to Caire e nder leydi Égypte. Kumbajo tafsiru jiggo jibina hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi to Nouakchott. Penda tafsiru jiggo jibina ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi to Nouakchott. kadi tafsiru jiggo jibina kañumne hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e joyyi to Nouakchott. bandiraɓe tedduɓe nde o ummiti Missira e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi o ardinama nokkuji kewɗi jaaruɗi to banggue ndema ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi. kanko foof e yarude karallagal ndema e ardinede kadi gollorɗe kewɗe haɗanimo daranade ɓamtugol ɗemgal Pular
e waɗandi ɗum hirjinoji kewɗi ñande 13 lewru bawte ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi o toɗɗa jagorgal cellal ɗum hawri koye jappere mawya Wul Sidi Mouhamed Taya e dumunno mo woni jagorɗo bandiraɓe tedduɓe e on ɗon dumunno ɗum taƴani no yimɓe gardanno e galle makko kanko Tamsir Djiggo mawɗo leydi ndi ɗaɓɓino nde darnantamo renoɓe dadiɓe e damal galle makko ngam ustude aroɓe ɓe o wi ala mi sohlani renoɓe daro e damal gallam saabu yimɓe ɓe garani ƴewde jagorɗo ala addi ɗumen ko Tamsir Djiggo moɓe ganduno hanki e hecci hanki bandiraɓe tedduɓe ñande 6 duujal ujunere temedde jeenayyi e capanɗe 75 o folla e golle makko ñande 4 lewru silto ujunere temedde jeenayyi capanɗe 76 o nanga omo wondi e jagge ɓaleɓe jeeyaɓe e dillande sembeji dimɗitinoji Afrique naaɓe Mauritanie noddirtenode falam winduno ɗerewol waytango ɓaleɓe kiiɓal ma ɓalejo kiiɓaɗo caggal lebbi 15 kaso kibbo dumbirdu heɓɓuru e nder Nouakchott kanko e wondiɓe makko ɓe paara ñande 6 lewru bawte ujunere temedde jeenayyi capanɗe 77 to dumbirdu walata e nder jeerede woɗɗude banggue rewo leydi Mauritanie fodde ujunere e temedde 320 kilo wonande Nouakchott ñande 28 lewru silto woni no ñalawma hanki woni ujunere temedde jeenayyi e capanɗe 77 o hawre ladial e nder dumbirdu walata omo woppi ɓiɓɓe nayo rewɓe e kesniɗo goto